Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe an, haray ko min Ilo Ba, Ilo et la diaspora africaine. Hannde ko lundi 24 février 2025. Haray mi salmini on, on fuu, mi lanndike si ɗon e jam, min miɗo e jam, jam mo Gineejo wondi on. Haray miɗo weltano on buy, miɗo jarna on ko on ɗon saakitude message ji ɗin kon. E duwaaji ɗin, retour ji ɗin, machallah, machallah, haray vraiment yo Allah jaabinan en duwaaji ɗin. Haray on jaaraama on fuu mooɗon, wata gooto seytin, si mi jaabi yaawaali jaabitaade, haray ko yo on faamu, message ji ɗin no ɗuuɗi, haray ko woni urgent kon ko ma insiston yandi. Haray noon, actualité on oblige. Ko ma jama on fewta ko fewndi kon, terto pagaay. Pagaay moƴƴa e nder leydi. Hannde on yii leydi men ndin fof woni leydi pagaay. Gouvernement pagaay. On faami? Ko fijindaaru, démagogie, yalta yima Mamadi Doumbouya, c'est-à-dire waɗugol ɗuma honno propagande mo anndanɗaa hoore ma ni, o alaa, c'est-à-dire o alaa hoore, o alaa bukkol. Wonɓe e yimude Mamadi Doumbouya ɓen fof, ɓe anndaa hay ko honɗum ɓe woni e yimande Mamadi Doumbouya. Parce que tout simplement, kamɓe hiɓe anndi tun ko intérêt maɓɓe ɓe faala. C'est-à-dire no wayi wa si tawi na fii leydi ndi wona e wowleede fii mum, ko fii affaire geɓoy, geɓoy, affaire ɓeynguure. E kori on annday wondema taariika on maanditoyto. Onon ɓe wonɓe e wowlude hannde fii Mamadi Doumbouya. Surtout non onon cadre ɓe ɓen. On anndi no woodi woɓɓe buy ton ɗen majorité ɓe mi woni e haccaade. Hara ko yimɓe ɓe faama. Ɓen ɓe felnaaki goy. Ɓe yimɓe wonɓe e ƴettude ɗo ɗen, e yima ɗo ɗen, ama ɗo ɗen, musique waɗeeɓe, ama ɗo ɗen fii Doumbouya e ɗuma. Ɓen ɓe felnaaki goy. On yi onon ɓe cadre ɓe wonɓe e yaltude wowla. Taariika on maanditoto. Awa haray non, ko yo on anndu do janngo, ko ko yewtuɗon kon hino mara. On faami? No woodi yewtere sande felsiteten ɗo ɗen ko Usu Falima kadi waɗi ko TV5. Ko yewtata en gaa kon e ko yewtata to kon hino serti. Haray non, musiɓɓe an, on fuu mooɗon hiɗon anndi. Usu Falima ko fuɗɗorani on ko wiigol wondema himo holla njaggu ko UFDG. Ko ma kanko kadi o walle yimɓe ɓe waɗana mo mouvement no naatitira ko nder parti. Kanko kadi himo faala ardagol, parce que wo Sellu hiɗa laamagol, o suusa reedu, kanko ko faala ko laamagol. Wo ko ma laamoɗen, ɗon anndi ko ɗum o fuɗɗoranno on, ardine hakkille mon ɗen. Hiɗon anndi ko Ousmane Gawal fuɗɗoranno on yewtugol, ɗon anndi ñande fottunoɗen ko hôtel, ñande mi tawno on ko hôtel, hiɗon yewde e makko. Onon wontirɓe France ɗo, hiɗon faami, hiɗon geli, hiɗon anndi ko wonno yewde ɗon kon kanko ko fii yo wallu mo no naatitira ko nder parti, parce que himo holla njaggu, kan kadi ko UFDG o jeya. Hiɗon anndi ko wiino wondema kan kadi ko ba laamoɗen, parce que himo jogii laawol no laamora. Awa, gilandema ñande nan ɗon himo inna on kadi wondema jooni kanko ko Doumbouya o bambi. Wo en bambii mo. Ko ɗum non sukaaɓe marɓe hakkille faamu ɓen inni o woye on bambii mo. On sekkaaki mo non. Wo non jooni, kanko Mamadi, kanko Usu Falima. Jooni kanko, hinaa kanko dey faala laamu. Ko Mamadi Doumbouya o woni e ɗaɓɓande laamu. Ene non, ko haa honde tuma yaadoton e Usu Falima? Min mi faala yo on heɓu courage. Onon sukaaɓe ɓe o ɗayni ɓen fow. Parce que hinaa fow o ɗayni. Onon ɓe o janfii ɓen fow. Onon ɓe o ɗayni ɓen fow. Heɓee courage yeetagol mo. Hay si mo jonnuno on mbuuɗi, yeetee mo moodi hinaa ɗum ɗo halduno ɗon. Sinaa ɗum haray moodi on hollii jaasere. Sinaa ɗum haray Usu Falima watti on fuufala fuuɓe. Himɓe ɓe alaa hakkil, himɓe ɓe alaa faamu. O ara o ƴetta, o suyna on postiji, o jonna on mbuuɗi. Fii honɗum? Fii on iwtir ɓaawo makko, sembinon mo. Sembinon mo fii onon hiɗon sikkude haray ko fii no laamorey. Fii onon, fii kanko kadi no laamora. Parce que hiɗon faala haray, si tawii na Sellu, awa yo wonu Ousmane Gawal. Na ɗum haray faalno ɗon. Jooni non o yehi non haa o anndini o moodi kanko on ko fii Dumbuya o woni. Ene, onon kadi on ronkay heɓugol courage fewtugol o innon mo moodi menen na ɗum halduno ɗen. Si tawii hawri hiɗon miijito, hiɗon faami, hiɗon hiɗani Lagine. Ɓuttu. Parce que hay neene gooto makko on yeetino en, en fow meɗen, wondema Koto makko sunnay la Guinée. Ko ɗum o inni en. Ousmane sunnay la Guinée. Ousmane mérita wongol ministre. Ene ɗum laaɓanaali en haa jooni. Non, si tawi vraiment ɗum ɗon laaɓanaali en, haray mi annda ɓe ɓe ɗum ɗo laaɓanaali, kamɓe kan si tawi ɓe miijito. Mi inni on Usu Falima ko voyou, Usu Falima ko bandit, Usu Falima ko fumeur drogue, Usu Falima hina neɗɗo jokketeeɗo. Mi laaɓi jelu mi wowlanta on ɗum. Yewtere ndo waɗi TV5 nden, on jentitoto ɗo en fow meɗen. C'est-à-dire, no yurmi, c'est-à-dire oɗo wo kamɓe ko ɓe faala ko lanɗo ɓuttinoowo leydi ndi. Hiɓe jooɗi, hiɓe ƴetti, c'est-à-dire hiɓe yalti, ɓe ƴetti essence e almeeti leydi ndin fop, hiɓe yalti, hiɓe sunnude leydi men ndin fop. Parce que message ji maɓɓe ɗin fop hina message fii peuple de Guinée on no wonira gooto, fii no peuple de Guinée on hettira hoore muɗum. C'est-à-dire ko fii yo ɓe kontin, ɓe imposa en Mamadi Doumbouya. Kanko Usu Falima himo suusi. Ko ɗum waɗi mi inni, oɗo kala ko yaari e aduna on. C'est-à-dire, yimɓe ɓen duwaka mo accande. Il faut que ça soit clair. O duwaka accanede, parce que oɗo, ko o waɗi ko nder leydi men ɗo, oɗo hari ministre jo bajjo waɗali ɗum. Ko ɗum waɗi, himo duwa kadi heɓude ko ministre jo bajjo heɓali. C'est-à-dire, en terme d'humiliation, oɗo ko duwaɗo humiliede e nder aduna Allah on fop, Usu Falima. Yandi mi jeeji e musiɓɓe an. Kala ko Usu Falima yehi, yo heɓo Guinéen ɓe wonduɓe e ndimu, dimen ɓe faamuɓe. Mi inni non e nder aduna on fof koy kala ko yehi. Yo heɓo Guinéen ɓe immotooɓe vraiment humiliana en Usu Falima e nder aduna Allah on fof. Hara on, c'est-à-dire hara aduna on fof yiyay on humiliation ɗon. C'est-à-dire tigi, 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 tigi ko Doumbouya waɗete kon ñande o tippi France ɗo. Hara, c'est-à-dire ñande o hewti ɗo, hara jama on, c'est-à-dire humilier mo aduna on lan fof yiya ɗum ɗon. Yandi mi jeeji en ɗum ɗon ɗen non haray ɗon andi haray ko honɗum hollata en ɗum ɗon. Haray ko honɗum ɗum ɗon signifie. Ɗum ɗon haray no signifie wondema Guinée, yimɓe hino heddi ton marɓe hakkil e faamu. Parce que oɗo ko woni e waɗde kon, ko jiiɓugol leydi men ndi sunna ndi pour son intérêt personnel. Hay ɓe mouvement sera ɓe o formi ɗon ɗen, hay ɓen o haajaka e maɓɓe. O ko haaju mum jokki. Accire ni onon kadi iwtirgol ɓaawo oɗo. Haray non, yewtere nde waɗɗon nden ko TV5, sen jentitike nde ɗo, on tumati on ɓurtay faamude ko honɗum waɗan mi waɗanta nde ɗo, ko fii yo yimɓe buy jentito, parce que yimɓe buy no jentitaade message ji ko mi woni e waɗde kon. Donc haray si mi waɗi ɗo, ɓe waaway jentitaade. No waawi ko ɓe waɗane ɗum nokkeeli goo, ɓe ronka hawrude e mum. Ɓay ko Facebook hina fof waawata yaarde ton. Haray ko ɗum waɗi. Musiɓɓe an, mi yiltito ɗo ɗen, fii UFDG. Voilà. Voilà, haray musiɓɓe an, haray ko min Ilo e la diaspora africaine yiltiti ko lundi 24 février ɗo 2025. Haray ko ɗo mi weltanto militant et sympathisant de l'UFDG. Haray en yii ko siège samedi ɗo. En yii section motard, en yii vraiment, en andi UFDG ko parti mo anndanɗa hoore ma ni, vraiment, kala wiiɗo jiiɓa UFDG o jiiɓoto. On andi no woodi yimɓe buy jooɗiiɓe fanki no jentiti. Hiɓe andi ko ɓe andi kon. Kono ɓay tun woni hakke on no juuriiɓe, ɓe ukkoto. Ko ma tun ɓe ukko. On andi nde fenaande nde ɓe wone etagol fii naadugol e nder leydi ndin partout, e nder village ji ɗin, e nder préfecture ji ɗin fof. C'est-à-dire, on andi fenaande, fenaande ɗum ɗon ko en tant que hiɓe jogii mbuuɗi, hiɓe saakitude, hiɓe jogii, hiɓe waɗde propagande ji. Fenaande nden no waawa kellaneede, ɓe yaada e seytaane, ɓe waɗa musique e ɗuma ɓe ama. Mais mi anndini on, goonga on si hewti, koko woni facile. Parce que goonga no weli tambitaade. On anndi ko fenaande metti tambitaade. Ndaare ɗo ɗen, ngal fotowal ngal mi jippini ɗo ɗen. Oɗo ɗen ko Guinéenjo, mo watta t-shirt Mamadi Doumbouya, mo jonna birediwal. Himo yimi haa ronki jooɗi, hino mo ɗo. Anndirton non, ko sifa ɓe yimɓe ɗo wone kellande Mamadi Doumbouya. Ko ɗum waɗi min ni sifa ɓee ɗon fof ɓe felnaaki. On anndi no woodi cadre ɓe ɓen ɓe mi woni e wiide ɗo no felni, sifa Usu Falima en e consort, sifa ɓen ɗon on ko ɓen ɗon taarika on maanditoyto. Taarika on maanditoytaako ko o jogiiɗo ngal birediwal ɗo ɗe woni e kellande Mamadi Doumbouya no yima. Taarika maanditataako sifa o. Ɓee ɗo ɗen no anndaa, ɓee ɗo ɗen ko ɓe ɗaɓɓay woni ko ɓe ñaama. Mais kono Usu Falima kanko ko essence e Bawuri en, ɓen ko essence e ɗum e almeti ɓe jogii, hiɓe yalti e leydi ndin, hiɓe huɓɓinde. Parce que kamɓe ko ɓe wii ko ɓuttu ɓe woni e ɗaɓɓude, ko ɓuttu ɓe woni e ɗaɓɓande Lagine. Ɓe innaali wondema ko campagne électorale ɓe woni e waɗde de. Wo ko immersion du gouvernement. Ko ɗum wo, kamɓe ko immersion, hinaa campagne dey. C'est-à-dire, no hawni haa feƴƴiti. Kono noon, UFDG, Allah jaaraama. On yii kon ko wonɗon waɗde ɗon, ko ɗum waɗi ñanden si mi inni, wakkilee yahon ko siège mon, weekend ji ɗin, yahon nootoɗon massivement, jentitoɗon cadre ɓe mon ɓen. Mo yahaali wo, alaa problème. Kono onon hiɗuɓe ɓen, tabituɓe ɓen, wakkilee yahon, wata gooto yeeto on ɗum ko Mamaya non. Ene Mamaya ɓuri o campagne de démagogie mo ɓe woni e waɗde ɗo fewndo e nder leydi men ndin fof, ɓe inna ɗum ko immersion du gouvernement. Ene Mamaya ɓuri ɗum. Awa, sino inneede Mamaya ko ɗum no, parce que kamɓe ɓe alaa parti politique. Ko enen jogii parti politique, ko enen jogii droit waɗugol ko ko ɓe woni e waɗde ɗo. Kamɓe ko bandiyaagal, ko pinka ɓe jogii, ko ɗum ɓe woni e waɗirde ɗum ɗo. Kala ko ɓe yehi, hiɓe yewde ɓe, ɓe mottindira yimɓe ɓen, ɓe joƴƴini préfet maɓɓe, ɓe joƴƴini sous-préfet maɓɓe, hiɓe joƴƴini délégation gouvernement maɓɓe, hiɓe joƴƴini district maɓɓe, hiɓe joƴƴini chef quartier maɓɓe. On faami? Awa haray noon noototooɓe ɓen kadi nootore hakkil. Nootore hakkil dey, parce que ɗum ɗo iwa e jooni. Ah, ɗum ɗo iwa e jooni. Dumbuya, o innaali haa jooni o présentoto. Kono noon, kala ko waɗi e nder leydi ndin ko kanko woni responsable. O propagande ɗo ɗen fof, on yii fotooje makko no waɗa partout. Nokkeeli goo hiɓe seekude, hiɓe liɓude. Kono nokkeeli goo kala ko ɓe suusaali liɓude kadi, on anndi fof e mum ko kanko woni responsable. Parce que ɗum ɗo fof ko kanko waɗuno hay décret haɗi ɗum ɗo fof. Donc hannde ɗum ɗo fof no waɗude. Ɓay noon hinaa wondema ko feetuɓe. Hiɓe anndi kamɓe tigi ko honno ɓe ñaawiri Dadis Camara en e groupe mum o. Ɓe feeta, ɓe haangaaka. Haray fof e mum ko kanko woni responsable, kanko commandement on, kanko général on, kanko colonel on, kanko chef des armées on, kanko woni responsable. Kanko hannde transition makko on lanni, hannde kadi société civile, force vive, hay gooto reconnaissa mo. Donc hannde kadi kanko ko jooɗori ko bandiyaagal e yimɓe kala ɓe anndanɗaa hoore ma ni hannde no ɗaɓɓude ko ñaama, no iwtiri ɓaawo no kellude. Parce que on yi'i ɓe jooɗike ɗo ɗen, ɓe longini yimɓe wo ɓe waɗi 2000 kilomètres de route. Hanki Usu Falima ko inni TV5 wondema wo ko 1000 kilomètres de route ɓe waɗi. On faami? Non, ko fii tun yo on anndu ko penaale ɓe jokki. O projet Simandu mo nanoton, wondema Simandu 2040, ko ɗum ɗo ko fii tun ɓe alaa ko ɓe jokka. Ko ɗum ɗon jooni woni slogan o. Ko ɗum ɓe jokka, ɗum ɓe faamina jooni. Ɗum ɗon ɗen si exploitama, c'est-à-dire onon avenir mon on fof ɗuma. Hey, ko onon. Ene on nanaano Sénégal ɗo no wowle fii pétrole? Alaa ko wowlaaka ɗo ado Macky Sall immaade ka. On anndi opposition on ko ɗum jooɗorno. Alaa ko ɓe innaali ɗon ɗen fii ɗuma. Wondema Macky Sall en fuɗɗinoke yeeyude ɗum hay ɗuma ni. Awa ko fii on anndu ko fuus. Ko pourcentage mo jogiɗen ton on woni naafi wondema koko gaynanta en. On nanay? Koko gaynanta ɓe kamɓe. Hinaa ko gaynanta peuple on. Innano Sénégal à partir de 2025, 24 ɗo, 25 ɗo. C'est-à-dire, hannde kadi, chômage haray alaa. Chômage on haray, c'est-à-dire haray hannde kadi, ɗum ɗon ko kontetee ɗum. C'est-à-dire yimɓe heɓayno golle moƴƴa. C'est-à-dire pétrole on gila ndema juillet 2024 fuɗɗoteno yeeyeede, barrique on. Ɗum fuɗɗanooma yeeyeede, haa wowlaama, innaama premier barrique yeeyaama Sénégal, haa ɗum. Ko honto fewndaa? Sénégalais ɓe no jiɓude hoore mum. Awa yo non o jokkuɓe projet Simandu, Simandu, accee watta non hila. He, hana enen ko ɓay tun de médiaji ɗin fof no ferma, ko RTG tun, onon wonɓe ko leydi ton ɓen ekkutoton, ko RTG tun ndaaroton, onon ndaarooɓe RTG tun, on janfanooma. Accee Naaton hawa hay si ko ko réseaux sociaux ji, jentito ɗon ko fewndi kon. Kamɓe non ɓe hiɗa jentito ɗon réseaux sociaux parce que ɓe andi on humpitoto. Watta ɓe tappu on ko hakkille ko Allah jonni on ɗon. Sale. Musidɓe an, CNRD fus wawanta Lagine. Ko ko ɓe eɓɓi ɗo ɗen, son wallitike ɓe ɗum ɗo, haa ɗum ɗo ñiiɓi. Menen ɓe wonɓe on wiide ɗo, watta on naato e ɗum ɗo. Menen meɗen waawi jooɗaade men fanka bude. Menen na e nder leydi ndin goy men woni. Menen meɗen étranger, meɗen wawno jooɗagol men fanka. Kono ko ɓay meɗen anndi, menen kadi meɗen jogii ɓiɓɓe, meɗen jogii taaniraaɓe. Si men daraaki, haray menen kadi, men alaa ko men innoya ɓiɓɓe amen ɓen, ko ɗo men iwno men ari ga. Ko ma men dartano leydi amen ndin, parce que ko ndin men innitori. On faami? Awa haray ko en hawtuɓe ɗum. Woni wonon wonɓe nder, woni menen wonɓe yaasi. Ko en hawtuɓe, parce que ko Allah hawti en Lagine. Ko nden innde nde jogiɗon ɗon Guinéen, ko nden men ardi ga, ko nden men landori kaydi, ko nden men jogi. Ko ɗum on wawata men wiide wondema fii menen meɗen étranger, men wawata wolde fii Lagine. Ɗum ɗon itte ɗum e hunduko mon, ko en hawtuɓe, wonɓe nder e wonɓe yaasi. Menen ko dogini men, koko tawi feere alaa no wuurire ton e hoore jam, e hoore sécurité, e hoore sariya. Ko ɗum dogini men. Hannde non, ɓen ɓe kipaa fii sariya, ɓen ɓe kipaa fii sécurité, onon so on inni non hannde ko ɓen wonɗon bambande, haray ko on anndu foye mum si tawi on fooli e hoore ɗum ɗo, haray woni jarabuyee. Moƴƴanaa on, moƴƴanaa ɓiɓɓe mon, moƴƴanaa taaniraaɓe mon. Yeetee ɗum kala mo annduɗon. Yeetee ɗum kala mo hiidoton. Jokkuɗo CNRD wo o jokki bandi. Onon on hiyaali geesi ɓe ɗin no wa'i. Onon on anndaa ɓe hanki. Hannde on hiyaali ko mbuuɗi mon ɓe woni e fusu fasannaade. Onon on anndaa ɓee ɗoo ɗen hannde so on hi'ii ɗii gardiiji ko iwtiri ɓaawo maɓɓe ɗon anndaa ɗum ɗoo fof ko kulol. Onon ko ɓee sikkuɗon no suusi reedu. Onon on hiyaali Mamadi Doumbouya sino yaltude ko njelo iwtirta ɓaawo makko. Onon ko ɗum innoton gorko suusuɗo, ko ɗum innoton général. Modi accee onon kadi. Lagine na e guerre woni. Ko peuple on woni contre. Ko ɗum waɗi si mo yaltida e ɗum ɗon. Hinaa goɗɗo goo de. Ko jibinande Lagine de. Hinaa rebelle on. Ko jibinande Lagine. Ko ɗimmooɓe makko tigi woni contre. Ko ɗum waɗi si mo yaltira ni himo huli. Onon wonɓe wiide mo suusi reedu ɓen, menen men yaali ngal cuucal makko. Si naa ɗum, o arsenal de guerre wonata ko palais ton. Kala ko fokkiti ɓe iwtira ɓaawo. Kulol feƴƴataa ɗon. Mi yiltitoo ɗon e meɗen. Voilà, toujours ko Ilo et la diaspora africaine, musidɓe an, ko lundi 24 février ɗo ɗen 2025. Haray en ndaare ɗo ɗen no fijiriren ɗo seeɗa o intervention Oussouf Halima, TV5. Ɓay mi haalani on penaale makko ɗen feƴƴitu keerol. C'est-à-dire, il ment comme il respire. Jooni non, onon tigi non, on seeditoto ɗo ɗen penaale ko fenata kon. Ko nder leydi ton ɗen himo bambi Dumbuya, on fof on bambi mo ko naati ɗo, ko yalti ɗo. Haa ko faalaa o. Jooni non ɗo jentite no jaaborta ɓee ɗo ɗen non. Depuis 3 semaines, l'administration est dans toutes les régions du pays pour battre campagne sur les acquis du CNRD et par là même promouvoir l'éventuelle candidature du général Doumbouya à la présidentielle prochaine, bien sûr. Mais est-ce que le général trahira son engagement ? On anndi ɗo, journaliste jon no wiide mo wondema heɓi ni jonte buy gouvernement on no yalti, no waɗde campagne fii Dumbuya. On anndi ko ɗum en fof wonɗen wowlude, ko ɗum ɗo woni goonga. Kono jentite ɗo fenoowo on ko honɗum o innata. De départ, de ne pas être candidat pour finalement l'être. Alors, deux choses. D'abord, le gouvernement n'est pas en campagne. Il O déjà, o gouvernement on na e campagne woni. C'est-à-dire, o lanndi mo kadi, jooni, est-ce que Mamadi Doumbouya trahisata ko wiinoo kon, engagement ji ɗi o ƴettunoo ɗin? O inni noon kanko o fuɗɗori wiigol d'abord gouvernement on na e campagne woni. Ko ɗum ɗo noon o innata ko immersion, kamɓe ko e immersion ɓe woni. Jentite tun. Il y a avant, Comment vous appelez ça alors ? Alors, c'est une immersion gouvernementale qui consiste à aller dans les régions en rase campagne pour voir la suite et le suivi des projets qui sont souvent commandités depuis Conakry. Et C'est-à-dire wo kamɓe anndi ton dey ko mi innata on wondema o ko fenoowo kon. Wo ko wonɓe e naɓude Onon ɓe nanata français ɓen. Wo ko wonɓe e naɓude Fuuta e régionji Guinée ɗin fow. Han fooretooɗen Haute Guinée to, ko wonɓe naɓude ton, ko yawgol annda golleeji ko haana golleede ton kon. Onon wano onon ɓe alaa laawi, onon ɓe alaa ndiyan, wo wonde ko wonɗon commandade gila Conakry, haray ɗon inni ɗon mankira ɗum ɗo, ko ɗum Usu Falima en yehi ndaarugol ton, hinaa waɗugol campagne dey. Onon non wano préfet mon on, sous-préfet mon on, délégation spéciale mon on, district mon on, hiɗon anndi ko ɓe yeeti on ka? Naa ko fii yo jogondiron fof wallitoɗon Dumbuya, hinaa ɗum? Est-ce que ɓe yeetike o wondema ɓe wattanay on ponji mon ɗin, ɓe moƴƴinanay on ponji ko hatonginɗon e ponji ton, ɓe waɗanay on laawi ɗin? Wano menen hakkunde Pita e Timbi Madina, si ndungi hay oto yaata. C'est-à-dire, ɗin piiji ɗon fof ino ɗon. Jooni kamɓe ko ɓe yaw, ɓe waɗa campagne fii Dumbuya, hiɓe anndi koye fenaande ɓe woni, ɓe yaa non ko TV5, ɓay ton ɗen hiɓe anndi wondema si ɓe wowli no woodi yimɓe jentitotooɓe, aduna Allah on fof jentitoto. Ɓe yaa ton ɗen ɓe inna wondema kamɓe ko immersion ɓe wonno waɗde, ko yawgol ndaara ko honɗum mankani villageois ɓen, onon wonɓe ko woɗɗitiiɓe Conakry ɓen, ko honɗum mankani on, ko wullitotoɗon innon Conakry hiɗon faalaa yon wallite, kamɓe ko ɗum ɓe yehi ndaarugol, ko yon jentito moƴƴa, udditon hakkille mon ɗen. O Usu Falimaajo, ko koto makko, ko miñan makko yeetino en kon, wondema koto makko sunnay la Guinée, o mérita wongol ministre, ñande fini weeti o on yiyay. Onon jokkuɓe Usu Falima, fii Usu Falima no inni on no jagga UFDG mo faalaa hettude parti on. Wallahi, billahi, taalahi, si on wattanaali hila, on ninsiray ɗum o mayɗo mo yaafaaka. Donc on est souvent loin de la réalité. Aller observer la réalisation effective des chantiers qui sont ouverts par la transition et être aussi en communion avec les autorités locales pour les apporter les appuis et s'assurer que les instructions prises à Conakry sont bien suivies sur le terrain. Donc c'est une manière de rapprocher aussi l'État de ses administrés pour que ceux-ci puissent prendre conscience réellement des attentes des populations et s'assurer que ceux-ci sont en phase avec les programmes du développement qui sont en train d'être mis dans Wo ko yuɓɓindirgol hakkunde e wonɓe gollude ko régionji ɓen e gouvernement on. Réglugol problèmeji mon ɗin. Hinaa fii Dumbuya naɓi ɓe dey. Voilà. Partout dans le pays. Donc ça, c'est l'objectif de l'immersion gouvernementale. Quant à la candidature du chef de l'État, aujourd'hui, c'est à lui qui revient la décision de dire oui ou non. Ce qui est clair, c'est qu'au regard des immenses progrès qu'on est en train d'enregistrer depuis 3 ans, Ɗo kadi on nani ko wi ton kon. Wo fii Dumbuya présentagol mo ngol, ɗum ɗon ko kanko waawata wowlude ɗum ɗon. On anndi non kamɓe ko ɓe woni e waɗde ton kon, ko fii on fof yon innu ko Dumbuya, ko Dumbuya, ko Dumbuya, ko ɗum ɓe naadi ko hunduko mon, ko ɗum ɓe naadi ko hakkille mon ka. On anndi non to ɗen kamɓe ɓe waata yaade ɓe wola ton ɗen ɓe inna ɓe no ɓe woliranta on non. Awa ko fii yon anndu wondema kala jokkuɗo Usu Falima e wawɗo wano wa'i, wallahi, yo anndu himo tawa e jiiɓuɗo leydi makko ndin. Ɗum ɗon non, hanndi tagge, taarika on maanditoto ɗum. Une bonne partie de nos concitoyens espèrent que le chef de l'État devrait poursuivre ce chantier. Depuis 60 ans, nous attendons des infrastructures de base, des routes, des écoles, de l'électricité, de l'eau. Ceci n'enlève pas la question de la promesse. Pas. Non, ça n'enlève pas la promesse. Le chef de l'État peut vouloir ne Voilà, wo kanko wo hannde majeure partie guinéenɓe ɓen, wo fof no faalaa yo Dumbuya présente quoi. Donc, wo déjà wo ko sabu golleeji ɗin ko woni e gollude kon. Donc, haray wo gila 58 haa jooni wo ko e ɗum wona, ko fii laawi e fii ɗuma infrastructureji ko ɗum wona guinéenɓe ɓen faalaa. Jooni non, sabu ko ɓe faalaa yo kontin kon ko ɗum ɗon ni. Oɗa non journaliste jo inni mo, mais non fii ɗen golle ɗon ɗen haɗata on tigi respecte engagement mum on. Donc, awa ko ɗum kadi o ara e artude kadi o fena kadi. Pas, mais à quelque part, le peuple, dans sa volonté, peut aussi le pousser à accepter, parce que ce que nous voulons, c'est un pays apaisé qui se tourne vers le développement en offrant le minimum de développement possible à sa population. Et c'est ce qui nous a échappé depuis plus de 60 ans. Donc, Wo kanko wo, c'est-à-dire, wo sabu kadi ko golli kon, c'est-à-dire peuple on, e ko ɓuttini leydi ndin kon, c'est-à-dire peuple on no waawi basagol e ɗum ɗon ɗen fii vraiment yo ɗumanno quoi. Encourage mo fii no continuera quoi, parce que ko ɗum ɗon wona ɗaɓɓeede, ko fii développement. Annda non, ko si tawi ko développement tun, on développata ɓuri ko Macky Sall développé Sénégal. C'est-à-dire, on développata han ɓura si Alpha Condé ko waɗi kon. Ko honɗum Alpha Condé innira yo immo? Ko honɗum Alpha Condé innira wondema hannde kadi o wonata ɗon? Ko sabu principe de base ji ɗin ko ɗi bonnita kon. Sabu engagement ji ko ƴettano constitution on jiiɓa kon. Hina goɗɗum goo. Hina fii wondema himo yawanano yeru ko waɗi kon. C'est-à-dire ko woni, sa waɗi deux mandats, a wawata kadi jiiɓitude constitution inna a waɗa e troisième mandat. Hande onon, engagement ji ƴettanooɗi ɗin, ko jiiɓuɗon, si ɗon faala, on darnay Lagine fow, moƴƴinanon Lagine fow, c'est-à-dire serment on, engagement ƴettaaɗo on, on ɗon o jiiɓataake. Parce que sina ɗum haray ko avenir taaniraaɓe men ɓen jiiɓuɗen. Merde alors. C'est quelque chose qui est important. Et quand on voit tous ces chantiers, c'est plus de 1000 kilomètres de routes bitumées en moins de 3 ans. En 10 ans du précédent pouvoir, on n'a pas eu plus de 200 kilomètres de route. On nani ɗo, wo si tawi on yii golle ko waɗi 1000 kilomètres de route par goudronné, on andi bitumé, on andi non, hiɗon andi non kamɓe non hari ko 2000 ɓe woni e wolde, on andi ɓe ɗuyti. On andi min mi nani ɗo ɗen yimɓe buy no inna 2000 kilomètres, on andi koko ɓe faala o ɓe wowlata. Ko ɗum waɗi si mi inni mi fijinanay on ɗo nanon, no waawi wonde hara e on hawrata e ɗum ɗo ko Facebook to. Acce ndaarugol RTG. Ɓe ko ɓe yaata ɓe fena dow gaɗen, ko ɗum men addanta on ɗo jentito ɗon. Hara ko kamɓe tigi nanoton no wowla. Penaale ɗen. Les écoles poussent partout, les hôpitaux, et cetera. Donc il y a des chantiers que les Guinéens voient pousser et espèrent que si le président avait la chance de continuer, cela pourrait impacter nos vies durablement. Monsieur Diallo, est-ce qu'il existe aujourd'hui en Guinée un opposant qui ose critiquer publiquement la gestion du CNRD ? Voilà. Journaliste on landike mo ɗo question himmuɗo. Wo ene, Monsieur Diallo, e nder hannde Lagine no woodi opposant jo wawɗo daragol critique a CNRD? Alors, permettez-moi de souligner que la liberté d'expression, la critique sont indispensables à la construction démocratique. Nous sommes pleinement conscients de la place de la liberté de la presse dans E no Ousmane Gawal no wawi fenade. Wo kamɓe wo liberté d'expression, ɗum ko indispensable e nder leydi Lagine. Ɗum goɗɗo wawa, ɗum goɗɗo hatongina e fijirgol ɗum e nder leydi men ndi. Wo opposant jo no wawi daragol Lagine, wowla ko faala. Aliou Ba hino soka, musiɓɓe an. Nane ɗo fenande nden. Ko ɗum waɗi si mi inni mi ƴettay tan an on jentito ɗon. Onon iwtirɓe ɓaawo Usu Falima ɓen, Usuman Falima, Usu Falima. Onon iwtirɓe ɓaawo o huɗaaɗo ɗo, o neɗɗo bonnuɗo Lagine, jiiɓuɗo Lagine. O ɗo ɗen ko lanni, kuddi lanni naatude e nder makko. Parce que penaale makko ɗen, on ne peut pas admettre. Aliou Ba no soka, himo andi ɗum ɗon. Habib Marwan no soka, ɓeyngu makko ko sowiɗo. Himo jooɗi ɗo ɗen, o huɗaaɗo Allah, himo yeetaade yimɓe ɓen wondema kanko, liberté d'expression ko indispensable e nder leydi men ndi. On ɗon non sikkude ɗum non, ɗum metta, musiɓɓe an. Pays. Cependant, nous voulons renforcer un cadre de dialogue, un cadre d'expression démocratique libre, mais respectueux de l'ordre public et responsable, pour éviter de mettre en déroute notre pays. C'est cela que nous faisons la promotion. Il n'est pas exclu, il y a des opposants, bien entendu, qui sont là, qui sont critiques. Il suffit de lire les comptes rendus des Pas uniquement des opposants, il y a aussi des journalistes et d'autres personnes, hein, il y a plein d'exemples ces derniers temps de personnes qui critiquent la gouvernance et qui finissent par être kidnappées ou disparaître. Le dernier cas en date, c'est ce mercredi, avec l'activiste Abdoul Sako, qui a été enlevé chez lui à l'aube par des hommes encagoulés, dont certains étaient habillés en treillis selon ses proches. On nani ɗo journaliste jon ko woli kon, c'est-à-dire hina wigol tu wondema ko opposant tu ma ɗum, ɗuma ko journaliste, société civile, goɗɗum ay Abdoul Sako ɗe balɗe ɗo, on andi ɗum ɗo, c'est-à-dire kanko non, nane ko jaaboto kon. C'est-à-dire oɗo ɗen ko mi inni wondema ko fenowo no fanɗi. C'est-à-dire on fof moɗon hiɗon duwa fewtude Usu Falima, onon jokkuɓe mo ɓen fof. Mi toriki on, mi jeeji on. Yilte ɓaawo o neɗɗo wonɗo e sunnude leydi men ndin. Yilte ɓaawo o. Ses avocats, les avocats d'Abdoul Sako, disent qu'il a été ligoté, torturé, abandonné le lendemain par ses ravisseurs en pleine brousse près d'un village à Forécariah. Comment vous expliquez que de nombreuses critiques du régime en place aient été victimes d'enlèvements, de disparitions ou forcées à l'exil ? Alors, il faut faire la distinction entre le narratif qui est construit par des gens qui cherchent qu'à jeter le discrédit sur les institutions et sur le pays et les faits. Wo koyo yimɓe ɓen sennindir ko wona wowleede e ko woodi kon e ko waɗi kon. C'est-à-dire wo ko yimɓe ɓen woni e wowlugol sifa menen ko men wowlata kon, wo fii bonnugol innde leydi men ndin, wo ko yimɓe ɓen senndindir ɗin piiji ɗon. Ene, Abdul Sako ko nanngaa kon, ɗum ko wowlaa ɗum, ɗum ko ko wowlinkinaa, kaa ko ko waɗi? Ene, Habib Marwan ko nanngaa kon, ɗum ko ko wowlinkinaa, ɗum ko ko fenaa, kaa ko ko waɗi? Aliou Ba, ɗum hinaa ko waɗi, hino woodi, kanko wo ko yimɓe ɓen senndindir, wo mo haalande journal, wo ɗum ɗon ko yimɓe ɓen senndindir, kanko mo faalaa ɗaɓɓude fenaande, ko fenaande marsata. Musiɓɓe an, wallahi, si tawi onon jokkuɓe oɗo ɓen, on yiltaaki ɓaawo makko, wallahi on tawaama e jiiɓuɓe Lagine, on tawaama e sunnuɓe Lagine. Ñande non Lagine huɓɓi wo, o ɗo ɗen, o alaa ko wuurata e nder aduna on. Parce que kala ko nanngaa, o waɗete ko haanaa waɗeede kon. Moi, je suis très heureux de savoir que monsieur Sako a été retrouvé vivant et que je pense, lorsqu'il passera les auditions prochainement, parce que dès qu'on a appris l'information, le ministre de la Justice a déclenché une enquête judiciaire. Pour autant, il n'y a pas eu de communication du procureur général. Il n'y a pas eu de communication à ce stade. Le monsieur a été retrouvé et je pense qu'il devrait faire l'audition et l'appareil judiciaire devrait se mettre en blanc pour éclairer l'opinion. Comme il est vivant, il pourra nous dire un peu plus. On anndi journaliste on anndintinii mo ɗo déclaration procureur waɗaali. Ɗon anndi Foniké Menguè nanngaama haa jooni ɓe, o anndi procureur jo yaltuno inni wo gouvernement anndaa fii maɓɓe. Awa oɗo non kadi o nanngaama, o naɓaama, o waɗaama ko o waɗaa kon, o haykaama. Jooni oɗo ɗen, procureur jo wowlaali e fuy. Ko ɗum kadi o lannda, o wona wowlaneede ɗo ɗen. On faami? On anndi ɗum ɗo fof, fof aduna Allah fof no suti. Ko ɗum waɗi si mi inni accee ndaarugol RTG. Accee jentitagol RTG, wata on perdu temps mon, ko ɓe faalaa kon ɓe feƴƴinanta on RTG. Réalité o no ɗo, Abdul Sako ko nanngaaɗo, tortura, anndinaa wonndema so o wowlii ko ɓe waddi kon e makko, o wattataa wa ɗum. Ɗon anndi o e tuma o e opérateur jo économique kadi nannganooɗo, ko El Hadj mi anndaa Tijjaan ka ko yejjiti honno o yiyetee. On, o El Hadji jo ɓe yahannoo ko El Hadji Alseyni, mo ɓe yahannoo ko muuɗum, El Hadj Alasana, mo ɓe yahannoo ko muuɗum, ɓe ƴetti mo, ɓe naɓi mo, ɓe ittini mbuuɗi, ɓe acciti, ɓe haalani mo wata o fijir, o wowla mo gooto, haa hannde o wowlaali e gooto. Goɗɗo si aranaama ko muuɗum naɓaama, wonoyi balɗe accitaama, on ɗon ari fanki bude, on anndi ɗo ɗen ko laamu Seeku ngun feƴƴi, en feƴƴino ɗon. Oɗo kadi Abdul Sako o wowlata. Donc, kala wowlayɗo nder ga ɗen hino yeeteede. Ñanden on yiɗo ɗen Siaka Bari. Ɓay annonçaama ɗo ɗen o nanngaama, o acci, o yaltoy kanko tigi o waɗi vidéo inni wondema min hay gooto nanngaa lan. On anndi en hewti niveau goo, awa oɗo ɗen non o Usu Falimaajo ɗo, penaale ɗo woni ɗo de, min ko mi faalaa ko onon iwtirɓe ɓaawo makko ɓen fow. Fewndo ko foteten hakkil ɗo, fewndo ko waaweten yewtindirde ɗo, fewndo ko fus laawaaki taw, yiltee ɓaawo oɗo. De ce qui s'est passé, et je pense que ça permettrait à la justice de passer en toute objectivité. Alors, avant Abdul Sako, on peut parler aussi des leaders du FNDC, Foniké Menguè, Billo Bah, le journaliste Mohamed Camara aussi, qui ont été enlevés, dont les proches sont toujours sans nouvelles. La justice a dit ouvrir des enquêtes, mais depuis, elle n'a pas communiqué l'évolution des enquêtes. Pourquoi ? Il ne faut pas qu'on croie que ces disparitions de journalistes naissent maintenant. En 2014, on a déjà eu un journaliste, Chérif Diallo, qui a disparu et qui n'est toujours pas retrouvé. En ce moment, on Voilà, on yii ɗo ɗen, journaliste on posi mo ɗo kadi question labaaɗo. C'est-à-dire, hina oɗo, na Abdul Sako tun. Foniké Menguè en, Billo Bah en, c'est-à-dire Habib Marwan en, o sifani mo ɓii ɓen ɗon fof kadi. On anndi ɗo ɗen na hay fof o wowli, ɓay Ceerno Mamadou Ba Pita en fof no ton. Yimɓe buy no ton ɗen, nanngaaɓe fii no yewtude ko haani. Donc, kanko non, o ardani ɓe kadi wo, eey, na yon sikku wondema fii o nanngu nanngu ko fuɗɗi ko fewndo CNRD ɗo. Nanee dey ko ardani journaliste jon ɗon. Wo hiɗen joginoo journaliste jo wiyeteeɗo Serif Diallo. Ɗum ko fewndo Alpha Condé. On haa hannde wo goɗɗo anndaa on to woni. On anndi ko o yii ko o ardani mo ɗon. Jooni kamɓe ko ɓe ari, hinaa fii yo nanngu nanngu on accu. Ko fii yo continue. Non, oɗo ɗen foutage ji makko ɗin ko ma ittanen mo nde yawre ɗo. Oɗo ko ma tegen mo ko place makko. Oɗo ɗen o waawataa yawaade Gineeji on haa feƴƴa ɗo. Oɗo o waawataa fenude haa feƴƴa ɗo. On ne parlait pas du CNRD, on ne parlait pas des forces spéciales. Pourtant, ça s'est passé dans notre pays. Il y a des phénomènes qui sont bizarres. La justice, a l'obligation de faire les enquêtes. Pour ces affaires qui sont pendantes devant les juridictions, la justice a été déclenchée et je pense que les avocats des familles ont accès à ces dossiers-là et peuvent éclairer de temps en temps les parents et les proches pour leur dire où se situe ces procédures judiciaires. Donc, ce qui est essentiel, c'est que l'État a mis son appareil judiciaire et les enquêteurs sur cette affaire. Je pense que régulièrement, quand les possibilités le permettent, ils font des points de presse là-dessus, mais aussi les avocats et les familles ont accès au dossier judiciaire et peuvent aussi passer nous dire où ça en est. Il n'est pas de ma responsabilité de dire à quelle étape se trouve la procédure judiciaire. Voilà, ɗo ɗe musidɓe an e ngacciri ni intervention makko on, message on juuti, haray miɗo yaafini buy, parce que il fallait nun yimɓe ɓen wonɓe surtout ko village ji, ko dernier village ji, ko ma sakita noon ɓe message ji ɗin haa ɓe jentitoɗi, ɓe annda ko honɗum fewndi e leydi men ndin. Onon wonɓe waɗde propagande iwtira ɓaawo ɓe cadre ɓe layifuɓe, ɓe anndanɗa hoore ma ni ko ɓe anndi wo ko haaju maɓɓe. Ko ɓeeɗo ɗen iwtiɗon ɓaawo mum hannde yimɓe no nannga, no soka, no kidnappa, gooto suusata hay wowlude ko feƴƴi kon. Ko ɓeeɗo ɗen yahata kadi jooɗo TV5 wowlira fena kadi fii tun wondema yen waawu luttugol e ɗum ɗo. Handaare ko wone wiide wondema Serif Diallo en haa hannde goɗɗo annda ko ɓe woni. Fewndo laamu Alpha Condé jooni kamɓe hiɓe waɗde baaba ɗum ɗon, jooni wanaa yo yimɓe ɓen ƴettu ɗum ɗo tega e hoore CNRD, sadi ɗum koko woowi waɗde ko meɗen. Anndi enen Guinéen on ɓe watti en huɗaaɓe. Anndi oɗo ɗen o watti en huɗaaɓe. Accee fii Allah, ittanon en nde yawre ɗo. Onon jokkuɓe oɗo ɓen, accee ittanon en o mone ɗo. Yandi mi jeejii on. Ittanee en o mone ɗo ɗen. Na ɗum haray Lagine alaa, sadi haray Lagine en hersi. Haray Lagine en hersi few. Si tawi ko sifa ɓaawo, si ɓaawo oɗo ɗen iwtirten yimɓe jannguɓe. Non, haray en hersi quoi. Haray vraiment, nous ne sommes plus vraiment un pays qui doit être respecté. En waawata wonede leydi respecteteedi aduna e Allah. Aduna. Neɗɗo mo anndanɗa hoore ma ni mo couvre de kidnapping, de l'injustice, de l'insécurité. Oɗo ɗen kanko innama ko min, kanko himo couvre de ɗum ɗo ɗen himo bakkude e hoore ɓe votanaaka laamu ngu o jokki ngun ɓe yaha élection. O duwaaka daragol o baka ɗo. Hay si ko élection fenaande ɓe yewno hino wooduno ko baka nde. Mais ƴettuɓe pinka ko ɓen o woni e daranaade ɗo e musiɓɓe an. Uddite hakkille mon ɗen fii Allah. Légitimité alaa ɗo. Moodi ɗum ɗo ko otage ni. Accee fii Allah onon kadi waton yew école yahon waɗon ko jannguɗon kadi hara kadi ko ni luttirton onon kadi. Bakkugol sifa ɗe penaale ɗo e hoore leydi mon ndin. Janngo ko hombo wallata on? Janngo ko hombo teddinoyta on? Ko leydi hondi teddinta on musiɓɓe an? Accee si ɓe inni on, ɓe jogiiɓe sifa ngal birediwal ɗo, ɓe felnaaki. Ko onon ɓe cadre ɓe felni, l'histoire retiendra. Accee fii Allah, yaltinon en e o impasse ɗo, e o injustice ɗo, e o insécurité ɗo. Yaltinee en e o démagogie fii Allah e annabiijo on. On accay hakke ko message on juuti kon. Jam e kisiyee meɗen.